rabbil alamin en jetti Allah nelaɗum min jetti on waɗɓeniɓe ɗumna ko mbaɗɗon ɗo ko moƴƴere nde ngannduɗaa nde alaa ɗo haaɗi ɗum noon on beltanaama kon kaaldi beltagol yo Allah yon moƴƴere ha barke nelaɗo alkasnoɗo tijani neɗɗo weltima no feewi neɗɗo kala wawi gollan ceerno hannde ɗum kam ko seeɗa hannde en mbawɗo hannde kam doole men fof e gurdam men fof arde woni ɗo hannde koye dow muɗum mbaɗanno ɗen ɗum wallahi on hannde ɗo arti ɗo en hannde wallahi neɗɗo jirnoɗo kon kon mbaɗa ɗum ɗo ko welta tawi motoji ɗi ko weltare yirmɗi ni kam weltare ɓamtare moƴƴere wona seeɗa wallahi eyyi ko noon ɗo kam alhamdulillah rabbil alamina tan nde wonno enen kam ko hunde nde ɓoyɗen ɗaɓɓude e kawral sukaɓeɓe e ɓe wawde ƴettude golle ɗe kadi ɓe mbatta e juuɗe mabɓe sabuna mawɓe ko ni tawɗen ɓe mbaɗa donc sa yi joni natte waɗede tan ko enen goni cakkaki less nde mawɓe mbawno nde ɓe mbaɗanno tan joni noon ɓayti mawɓe natti wawde ko enen goni fotɓe wadde ɓe si enen en darima tan dekete en mbaɗatno hono koɓe mbaɗanno walla ko ɓuuri koɓe mbaɗanno eyyi noddanmi tan sukaɓeɓe ko toujours teskodiren mbakkiroɗen ganden hanki ko mawɓe wonno kono han ko enen te so hande moƴƴi tan ko enen mawɓe kam ɓe moƴƴini e temps mabɓe ɓe moƴƴine ni en nde ɓe gaddi en ɗo moƴƴinte ɓe gaddi en ɗo moƴƴinte ɓe moƴƴini nde ɓe mbawno nde donc hande so a yi lohi tan tawat ko enen lohi ina wawi noon taw kadi en lohani ko wasde men hawrude tan woni probléme o ɗum noon so en kawri tan dekere en mbawata loode noon mbiyanmi sukaɓeɓe tan ko yoɓe tinno nde kala e meɗen nde kala nodduɗen tan foof en yo tinno nooto e notagol ngol noon wona tan koyngal e waɗi sifaji kewɗi bawɗi notorede jomumen yo tinno notodiren beela keɓen doole mbawen wadde ko poɗɗen wadde ko par ce que ɗum ko ɗum fodde ko ɗum yamirore e meɗen
eyyi kadi ko weltare kadi fodde notiɓe sukaɓeɓe ɓe keewi ɓe pamɗi eɗen hen jetta Allah eɗen ɓe hen jarna eɗen ɓe hen beltano eɗen ɓe mbiya kadi yoɓe ɓeydu Allah ɓeyda ɓe eyyi ɗo ceerno kala ko mbaɗɗa haɗa ɓeydo Allah ima ɓeyda dekere noon tinno enen fof bakkilɗen ɓeyden beele Allah ɓeyda en ɓeyden en kadi ko poɗɗen hebde ko eyyi ko ɗum tan ko weltare tan e moɗon surtout sukaɓeɓe fof e jarne ɓe beltane ɓe jette no fewi sanne eyyi kono mbimini tan andi mawɓe nde ɓe mbaɗi ɗum nde ɓe gaddi en ɗo foti waɗede ɗo eɓe mbaɗatno nde ɓe mbawi nde donc oɗo saaha noon joni ko yonta meɗen donc hay si tawi ina waɗete noon koko wayri donc koko accano donc gonɗen koye fuɗɗitade kono noon kam i waɗete noon kono noon enen sukaɓe oɗo génération kam hay so en mbaɗi ɗum anne heewani ɗum noon dekete ko hunde poɗɗen toppitade mbatten nde wadde si en keeɓi lewru foof si en keeɓani kam au moins hay so tawi kam ko hitande fof walla ziyara fof tam tawa eɗen mbaɗa eyyi ɗum kam eyi ko noon ko yettere Allah adi fof tan eɗen jetta Allah e nelaɗo muɗum sallallahu alih wa sallam eɗen jetta jinnaɓe men eɗen jetta seere men eyyi ko weltare tan dawol ngol waɗi fayida machallah en mbaɗani ceerno men ziyara no gowɗen wadde eyyi en dañi duwaw kadi en beltima no fewi kadi o duwanima dendagal foof o duwanima kala julɗo o duwanima leyɗele julɓe foof o duwanima enen foof en jetti Allah kadi en beltima no fewi alhamdulillahi rabbil alamin eyyi sukaɓe miɗo wasiyeɓe tan ɓeyden tinnade kadi ɓeyden tinnade e ceerno men ɓeyden tinnade e jinnaɓe men ɓeyden tinnade e ziyaraji men eyyi ɓeyden tinnade e dewal men Allah eyyi machallah ko yettere Allah so tawi en continue ɗum ma Allah waɗan en jaam eyyi saabu wona hunde wemde enen foof eɗen gandi ceerno ko woɓɓe gummoto nokkuji goɗɗi ene gara ena ƴewta ɗo enen noon eɗen ɗo e wuuro he eyyi ko woɓɓe garata ƴewta noon nan ɗo e wuuro he enen mbawɗen tan ko heñanade ɗum guila woɓɓe japtani en eyyi so tawi en ɓeydani tinnade eɗen mbawi japtoyede eyyi ɗum noon ko tinnoɗen ɓeyden tinnade ɓeyden wakkilade eyyi ganden kadi ɗum ɗo koye wuuro men woni eyyi ganden kadi ko daawal wonɗo koko poɗɗen wadde kadi mbaɗen eyyi ɓeyden tinnade beltanama de ko mbiyama yo Allah nabru yeeso on jarama Allah jarama yo Allah junnu gurdam ceerno men ɓe wayno moɗande ni ternade mo leɗɗe garta onon kadi ɗo kay ko ha maayen eɗen pelliti foof eyyi ɗo haɗen maayde fof eɗen pelliti eyyi onon kadi caméra ɓe yo Allah junnu gurdam ɓo jokkude en nam quoi ya barke Allah noon taw anen yiyannama e dawale assalamu aleykum on calminama onon fof on juurama yiyandame dawale sona feewi yooɗi eɗen jogui pellital hitande fof eɗen jiiɗi wadde ni yo Allah nawal ɗum ɗo yeeso barke Allah hilaɗo mum ɗum ɗo kam ko weltare tan ko weltare no yiiɗa kala e saaha e saaha ha e hitande so heɓama no heɓira foof ko yettere Allah ko weltare amen taw annen haali yiyandema e dawale e fof no yimɓeɓe jaari eno gartiri ni foof sona fof kay machallah ɗum fof ko ceerno men jarni men ɗum quoi wa ko oɗo wi ko rek so ceerno umminima yaraw ene fof gummoɗen mbaɗen ko foti waddede ko quoi comme ça mbawen naftorede ɗum on kala ko mbaɗɗen foof ko enen mbaɗen ko koye men. Assalamu aleykum. Aleykum salam. Calminama juurama golle ɗen jooɗi peewi eɗen ɓeyda courage tan ceerno wi dental ngal noddama ari so wima ya wat so wima ya accu eyyi golle men jooɗi peewi calminama